Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ko wona ko ɗum aussi ma en ngar e ko ngannduɗaa hoore ma kañum woni prestation vraiment équipe aji africaine ɗi ngannduɗaa hoore ma hannde enen toon to dowlaaji dentuɗi ene mbaɗa ko waɗi fayida. Ɗum aussi ma en ngartin ɗum noon, ma en njaadu hannde e musidɗo men tedduɗo mo ngannduɗaa hoore ma ko kañum ni heewno ɗowde yeewtere nde, mais hannde nde wonno kanko ko fanniyanke to bannge football, ɗum saabi vraiment ɗum El Hadj Dieng, jamal wiyetema, walema, hiirema, selon temps uji ɗi mbayi. Jam wiyetema El Hadj Abbas Sarr, jam walema, jam hiirema, noon kadi jam wiyete moɗon, hiire mon, waale mon, onon yeeɓooɓe Ayaw Pindi TV, en calminii fof, moni kala ɗo waawi wonde, no waawi wonirde. En mbeltiima kadi wonde en fartaŋŋe mawɗo hannde njoddaa ɗo e plateau, ɗo Boole Sport. Ɗum hollirta tan ko moni kala dal, kala jaaɗo goɗɗo waawi lomtaade. Tigi rigi, ɗum noon, Seydi Dieng, a weltanaama no feewi. Heewɓe e keewi tan nawde, nande ko sawtu ngol, kono yeeɓooɓe Boole Sport ne nganndi vraiment Djiby Dieng, surtout walla revue des titres ne nganndi Djiby Dieng aussi ko fanniyanke fannuuji ɗi kala. Alors, El Hadji Djiby Dieng, en njii protocole administratif mo ngannduɗaa hoore ma dowlaaji dentuɗi pawi ɗum. Ko ɗum genre pression, mi ronki faamde quoi, won ko cuggi keewɗe gonɗe e nder heen, yimɓe ndonki ɗum faamde. Hol ko mbaawɗaa famminde heen ɓesngu ngu? Geɗe ɗiɗi haa tati. Bisimilla. El Hadj. Geɗel gootel, gaɗangel ngel, ko waasde wattorde wona e équipe aji africain walla wona leyɗeele africain ji. Ko goonga. Dowlaaji dentuɗi Amérique ko leydi. No leyɗeele ni fof. Ko leydi mawndi, ko leydi jogiindi doole. Mais ko foti no compétition mondial, woni e kawgel winndereyankowel. Mboɗo sikki kaaldigal ene fotnoo waɗde bien avant ko dowlaaji dentuɗi Amérique ene totte e oɗo organisation, oɗo Coupe du Monde. Mais est-ce que a sikkaani comme par exemple FIFA aussi n'a pas joué son rôle? Ko toon payanmaami. Très bien, allez. Kaaldigal ngal fotnoo wonde hakkunde FIFA d'abord e dowlaaji dentuɗi Amérique. C'est-à-dire, oɗo Coupe du Monde ko leyɗeele tati ndenndi Coupe du Monde o. Mais ko leydi ngootiri tan nanta haala muɗum ene coowe. Woni dowlaaji dentuɗi Amérique. Caɗeele ɗe ko oɗon, ɗen kuule cattuɗe ɗe ngannduɗaa kamɓe Américain ji ɓe pawi, ɗum addi haala ka. Début, e nanetno alhaali problème visa ji. E sen njii ɗen caɗeele gonɗe hakkunde États-Unis e Iran. Problème visa ji. Iran, haa Iran hoore muɗum ni waɗino menacé wonde so reenaaki, wonde hare nde fuɗɗi nde, mi wona hors sujet seeɗa. Nde hare nde fuɗɗi nde, Iran wino so reenaaki kañum watta participer oɗo Coupe du Monde. Yehi ɓoore ko dowlaaji dentuɗi fettete. FIFA waɗi négocier haa Iran waawi arde. En njii gila jettugol Iran toon to dowlaaji dentuɗi Amérique, en njii caɗeele ɗe ɗo ɓe ndañi haa on ɗon, ngal ɗon nanondiral ngal fotaano wonde Iran wiyeede yo joue match uji muɗum dowlaaji dentuɗi Amérique, mais yo yaa waɗ, yaa loger Mexique. Kala ñande foti jouer match muɗum, ummo Mexique, ara fetta match mum, so gasi, alaa droit waalde e sol américain. An ɗum ko caɗeele mawɗe, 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 te ɗum ɗon fotaani wonde. Football ari ko renndini yimɓe. Voilà. Football ari ko rentinde ɓerɗe yimɓe, ko wonno caɗeele, ko wonno hareeji, ko wonno conflit ji. Football fotnoo wonde ko renndina yimɓe fof, itta denndaangal caɗeele. Mais oɗo football, sen ƴeewi, eɗen mbaawi wiide oɗo Coupe du Monde o ari, ko addi, o ari, o arde caɗeele makko. Caɗeele fof enen nganndi ko dowlaaji dentuɗi, caɗeele fof enen nganndi ko Donald Trump. Kanko addi ɗeɗo caɗeele fof. So wiyaama noon ko la plus grande compétition du monde, kala joueur mondial ene waɗi rêve, hay enen ni eɗen mbaɗi rêve yaade waɗoyde couvrir umma Coupe du Monde. Haala noon, haala joueur mo ngannduɗaa ko pettowo sur le terrain. On aussi ne waɗi couvrir, ene waɗi rêve yaade fettoyde Coupe du Monde. On so tawi o waɗaama privilégié, o haɗaama, sélection makko noddiima, o haɗaama yaade. So en ƴeewi, sur le cas de Thomas Partey mo leydi Ghana, mo ngannduɗaa, waɗaama sélectionné, mais haɗi ɗum yaade ko problème visa. Mo ngannduɗaa kañum en ngoni Somalie. Ma en ngar toon, toon paaɗen, problème visa, mo ngannduɗaa kañum woni Canada saliima waɗi ɗum délivré visa, wonde soi-disant ko won viol mo wonno commettre. Kala ko wawno wonde, quel que soit alpha. So tawi juge noon walla juge noon ko fotino Coupe du Monde, ɓawde ko leydi makko sohli mo, ɓe ponno accude mo, o ara o waɗa ko waɗata ko haa para. So gasi, so yiɗi, so tawi ɓe njogii won poursuite uji ɗi mbiɗi waɗde mo, so yiɗi hootde, ɗum ko geɗel gonngel. Geɗel gonngel, so a yii Omar Attar, mo ngannduɗaa ko arbitre international, le meilleur arbitre de la CAF. Mo ngannduɗaa hannde Afrique fof ene yeeɓa ɗum. O yehi haa waɗe sélectionné, ñande en kaali ɗum e yewtere men, hol mbo woni aan e Baba Mody, haa waɗe sélectionné, wonde ene foti fettude Coupe du Monde. Kadi, ya ara haa toon walla wiya, yaha yetto wiye ala, a natta ɗo henne. Sababu hollum? problème administratif, ko neɗɗo gooto walla ko une partie waɗi, Dowlaaji Dentuɗi Amérique waɗi sanctionné certaines leyɗeele. Ɗeen leyɗeele, leydi Sénégal ko heen jeyaa, leyɗeele keewɗe Afrique ko heen jeyaa, wonde nawata supporteruuji muɗum. En njii kanko Omar Atar, ɗum woni caɗeele ɗe haa o heɓaani fartaŋŋe waawde waɗde participer on ɗon Coupe du Monde. Tawi kadi ko rêve mo ngannduɗaa hoore maa ko n'importe quel arbitre, kadi le meilleur africain. Ɗum ne kadi, responsabilité est partagée. Responsabilité est partagée ko yimɓe tato. Mboɗo joofi heen CAF, mbiɗo joofi heen FIFA, mbiɗo joofi heen Amérique. FIFA noon ɓuri wonde responsable, parce que FIFA waɗi organisé oɗo Coupe du Monde. So tawino, hélas, so tawino FIFA anndi Somalie ene jeyaa e ɗeen ɗoon leyɗeele liste rouge mo CAF wi ngarta leydi mumen. Donc, waɗde kanko Omar Atar, o waawno waɗeede sélectionné bannge goɗɗo. Par exemple, o waɗe programmé Mexique, walla o waɗe programmé to henne Canada. Ɗum o fof ko waasde wattorde leyɗeele africaine. Ɗum saabi oɗo protocole ene heewi. En njii hay problème meɗen Sénégal, moni kala nde fiya ndi ko ndun umata. Problème meɗen enen Sénégal, en njii. Mais aussi mbo waɗi pointé le doigt à la Fédération sénégalaise de football. Parce que ko, saɗa yaha compétition mbaɗɗa ni, ko huunde fof ene waawi kewde heen. Donc noon visa ji ɗi, a ponno waɗde dañde des visa ɗi nganndanɗaa hoore ma, ko visa ji ɗi nganndanɗaa hoore ma, taw ko toute la délégation noon, mi haalani tan équipe o joueur aji ɗi tan, toute la délégation, parce que sa yii hannde, la presse sénégalaise, ɓe mbaawa waɗde déplacé pour yahde Toronto pour waɗoyde couvrir. Holko jeyi sababu? Parce que ɓe mbattoraani ko l'équipe o heddoto tan toujours, walla tout le temps heddoto ko toon to Dowlaaji Dentuɗi Amérique, to camp de base muɗum, haa compétition o gasa. Ɗum noon aussi, so tawi aɗa yaha compétition mbaɗɗa ni, il faut aussi kala ko waawi won, ƴetta tous les mesures nécessaires. En njii oɗo bordel, ko noon mbaawmi wiide ma, o bordel mo ngannduɗaa teskaama e tanière o, ko heewaani yiyeede kadi, ko meeɗaa yiyeede, ko wayri yiyeede gila temps Aliou Cissé. Ɗum o fof ari heen, addi caɗeele, addi Non, mais attends, woto wi wayri yiyeede gila temps Aliou Cissé, mais temps Aliou Cissé aussi, est-ce que Mais ko kewi oɗo mondial ko, Aliou Cissé, yimɓe mbaɗno reproché, omo tiiɗi hoore. Journaliste en mbaɗno reproché, e ngala accès e tanière he. So tawi Aliou Cissé salinooma won certaines personnes mbaɗa accès e tanière he, ko won maanaam waɗde maanaam déstabiliser équipe. Parce que anndi enen, eɗen njogii geɗel gootel, hélas, il faut kaalen. Won e jaayniyankooɓe Sénégal. Won e jaayniyankooɓe, mi wiyata jaayniyankooɓe fof, mais won e jaayniyankooɓe Sénégal. Walla ni, hay so wonaa jaayniyankooɓe ni, wonɓe ngannduɗaa ko influenceur uji, nana mbaɗa infiltré équipe o. Kañum en njiɗi tan ko faayi. Ene keɓa ko njiyata faayi, ene mbaɗa exploité. Ɗum noon ko si ene waawi waɗde déstabiliser équipe en pleine Coupe du Monde. Mais est-ce que a sikkaani aussi ko ɗum woni sababu haa, comme par exemple, les entraîneurs là aussi no mbaasa hokkude won certains accès ji, certaines informations ngaji walla quelque chose comme ça? Mais accès ko foti no Coupe du Monde. Ko foti no Coupe du Monde. No Aliou Cissé waɗatnoo ni. Min gila Pape Thiaw ari, gila début. Mi alaa fof noon ko nanngat mi hay batte, mais gila Pape Thiaw ari, gila au début. No udditir tanière o ni, e par rapport no Aliou Cissé uddirnoo tanière o ni. Certes, aɗa waawi uddude won certains accès ji, mais uddita tan wona accès mo ngannduɗaa hoore maa ko ari oƴƴo. Parce que en njii, accès o waɗiino ɗum ɗo haa ɓurti. Addi caɗeele, ɗum tagi ko heewi ko ngannduɗaa hoore maa, ko fotnoo yaltineede, parce que on information jaltuɗo, wonde problème équipe o dañi toon to ɗum ɗo, toon to Dowlaaji Dentuɗi Amérique, gila e ñaamdu, haa e koɗki, haa e ngonka, haa e problème prime, problème kanko entraîneur o. Won journaliste uji Sénégal naaɓe anndunooɓe on ɗon information, keɓnooɓe on information, mais nene mofti information e caɗi yaltinde. Parce que eɗen nganndi so tawi jaltini, waɗat perturbé, waɗat déstabilisé, waɗat perturbé préparation équipe o. Mais won woɓɓe, kañumen paɗani ɗum ɗon. Kala ko ene waɗa déstabilisé équipe, kañumen ko yo keɓ, yo keɓ, kañumen ko yo information yo keɓ tan. Mi arta e ko kaalanoomi ko, wonde to bannge Fédération sénégalaise de football, en potno ƴeewde, ƴetta tous les mesures nécessaires, kala ko fotno wonde, kala ko foti waawde wonde waɗe, ƴette à l'avance, annde hoore ma, so tawi en, ko ɗum woni plan A, ko ɗum woni plan B, so tawi eɗen njaha. Sénégal ko janngo foti suude. Hannde, une partie de la presse sénégalaise yahaani. Hanki en ndaari hanki la RTS, envoyé spécial de la RTS, o holliti kanko, kamɓe e délégation walla ni kanko hoore makko. Kanko hoore makko koye délégation o jeyaa, kono kanko o waawata yahde toon to Canada. Pour hollum? Faute de visa. Parce que ko visa mo 90 jours mo jogii, so tawi o yalti, une fois o yalti terre américain, o waawata naattude Dowlaaji Dentuɗi Amérique. Ɗum ɗon fof, o problème logistique. a ponno waawde ƴettu ɗum en compte gila le début, dès le début, ngannda ɗeɗo caɗeele fof wawata heɓde équipe o. So wi équipe o wiyama yahat, yatta e ɓe ngannduɗa kañum ngoni communauté management, o communauté management mo l'équipe nationale du Sénégal, hannde hay goto maɓɓe yahani. Kamɓe fof aɓen tawi image uji kewɗi kamɓe dokkatno yimɓe ha mbawa yiide. Ɗum ɗon fof ene foti ƴewtede. Mais noon hélas, jumre nde wona ɗo woni. Holto jumre nde woni? Yo, Jibi, an hannde addi kesam de. Non, ani problème o. Sénégal ɓe jiiɗa ko ɓooyi, ɓe jiiɗa liggotoɗo. Hol, manam, hol reproche mo yimɓe ɓe mbaɗata Maître Augustin Senghor ha guittimo, no guittirimo dani? Eyyi. Wona won, parce que ayi neɗɗo tan itte, hélas. Yo, manam, so yi neɗɗo waɗi ko fewani, walla watta résultat, guitten. Mais ko foti no Fédération Sénégalaise de Football. Encore, premier vice-président de la CAF. Ɗon erreur adi wonde. Gila nde Maître Augustin Senghor iwi, won ko heewi ko yimɓe ñohonno less walla ene ñumorno less, ene jiiɗa cuusa, parce que Sénégal ene jogii jaggal manngal e CAF. So tawi en kaldi goonga, gila Maître Augustin Senghor itta e CAF, immédiatement ko o natti wonde président de la Fédération Sénégalaise de Football, o perdat mandat makko en tant que vice-président. On Sénégal naaɓe ponno waɗ ɗum, manam mettre en compte, mbasa nadde e certains détails uji. Hannde équipe gaddaɗo ɗo, hay batte ala woni hakkunde amen de. Mais équipe gaddaɗo o, eɗen mbawi kala ko liggetano, walla ko liggono e duuɓi 10 jawtuɗi, haɓe bonnir ɗum gotel gotel. Ko wayno ko Mais El Hadj Diouf en, ko jagge ɗe ngannduɗaa hoore ma hannde ne jeeya e waɗde motivé de, maanaam des jeunes génération. Ɓe ngara, ɓe mbaɗa rejoindre équipe nationale. El Hadj Diouf en ene jeeya e waɗanooɓe galvaniser sukaaɓe ɓe. El Hadj Diouf en ene jeeya e waɗanooɓe motivé joueur aji. Hannde hol joueur équipe nationale leydi Sénégal waawi yeeyde El Hadj Diouf? Guilel gotel, mi gañi Coupe d'Afrique, an a gañi Coupe d'Afrique. Mais so tawi ko Ballon d'Or, El Hadj Diouf heɓi, so tawi ko fettude Ligue Champions, El Hadj Diouf fetti, so tawi ko fettude club mawɗo, El Hadj Diouf fetti, so tawi ko fettude mondial, El Hadj Diouf fetti, final Coupe d'Afrique, El Hadj Diouf fetti. Wadde alaa ko ɓe mbaawi ɗum. Te fetti mondial fi équipe France. Fi, mo fi France. Sahaaji adi El Hadj Diouf e yewtere makko, o yewte boyji o, e haalaaji makko, omo yewte boyji o, yo boyji. An a waawa bal, min ɓurma waawde bal, so joomum wina, so won ko mbaawɗa marka. C'est ça. O waddi ɗum e goɗɗo, e goɗɗo, e goɗɗo, e goɗɗo. Ma waɗ motivé boyji. Hannde El Hadj Diouf en so problème politique walla problème interne, so mbaɗaama écarté en équipe nationale, tan mbiyama nani hay mo jeeya hay délégation. Avant ko eɗen pewndiri ko wonno ɗo ko caɗeele mawɗe. Sénégal, poɗɗen ittude ngel geɗel. Yidde, maanaam changement tan coûte que coûte. Yo yaha tan, yo yaha tan, yo yaha, yo yaha, yo yaha, yo yaha. Ɗum woni ko moƴƴani. So tawi neɗɗo ene waɗa résultat, ko foti no football. Football meɗen jiɗi duuɓi jowti, waɗi stable. Combien de qualification mondial dañɗen? Quatre, trois qualifications consécutives. Mi gasni ɗon. Trois qualifications consécutives. Coupe du monde, ko meeɗa yiyeede Sénégal. Ƴetta deux fois Coupe d'Afrique des Nations. Catégorie ji ma fof ƴetta Coupe d'Afrique des Nations. Holko waɗi ɗum? Ko liggey ligganooɗo gila ɓooyi. On no liggey noon, wona e bonneede. Te en ƴeewata ene bonne. Alors, an, on liggey wone bonneede. En njii match uji men ɗiɗi. Nous avons deux matchs presque pratiquement très catastrophiques. Ɗum ne holko saabi ɗum? Eyyi, match uji ɗi saabi ɗum. C'est-à-dire que joueur uji gonɓe joini, walla ko ɓe ngala, walla ko entraîneur. Mais c'est-à-dire que haqqillaji yimɓe en ɗumin, parce que fiide équipe nationale e compétition ngaji poɗɗi ni kina tolno e trois, six buts, wadde encaissé ki tolno e six buts. Mais c'est Andi problème o holto woni, El Hadj? Holto woni? En jani, en pergirima to woɗɗi, mais en duttata to pergirɗen ɗo. Pergirɗen ko gila match contre États-Unis. Gila mande, équipe nationale mo leydi Sénégal wari marquede trois buts. Depuis quand équipe nationale mo leydi Sénégal waɗi waɗa encaissé trois buts? La défense, ɗum wonno point fort Sénégal. Défense, en njii on match contre États-Unis. E nder quatre match ɗi pettuɗen ɗo ɗi, hein? E nder quatre match ɗi pettuɗen ɗo ɗi, en mbaɗi encaissé combien de buts? Neuf buts. Neuf. Eɗen mbiya six buts compétition, mais so tawi a watti heen, a watti heen quatre match. Quatre match ɗi, a waɗi encaissé neuf buts. Wadde noon hannde problème Sénégal ko défense e milieu terrain. Milieu terrain o waɗi baisse de forme, défense aussi baisse de forme. Ɗum hannde addi problème Sénégal. Mais ɗum, est-ce que a sikkani ko wasde jogaade compétition ko wayno comme par exemple Kalidou Koulibaly? Mais seulement manque de compétition. Kalidou Koulibaly, eɗen njetta mo no feewi, eɗen ndutta mo teddungal no feewi, sabu ɗum kala façon teddungal o addani ɗum Sénégal. Kala façon moƴƴere o Kala façon teddungal, d'abord, il est le premier Sénégalais à avoir soulevé la Coupe d'Afrique. La Coupe d'Afrique des Nations. A faami? Ɗum ko teddungal ngal ngannduɗaa hoore ma iwata, maayata, majjata. Majjata, haa aduna o tagge ɓaare, majjata. Oto yimɓe njejjit noon, o hanki. Ko kewi hannde ko orta yimɓe yejjitde hanki. Eyi, aɗa anndi souvent, jaafoɗa, souvent, hay ene hefto hay jaayndiyankooɓe, c'est-à-dire que c'est une occasion pour vraiment dire aux gens que ni, ay neɗɗo aɗa wone radio, walla aɗa wone télé. Subaka pinɗa fof ko moƴƴa kalta. Laawol gootol njuumata mbaɗa erreur, on ɗon erreur waɗ ma coûter cher. Mais yimɓe ɓe poti ko faamde. Kalidou Koulibaly wona wasde moƴƴude Kalidou. Ko baisse de forme, ko blessure Kalidou ummi. Entraîneur o fotno wallude Kalidou. Holno wallirta mo, comme par exemple? En njii match contre France. En petti avec Kalidou Koulibaly. En mbaɗi coulé. La défense waɗi coulé. On, omo fotno waɗde gila nde match o arti deuxième mi-temps. Omo fotno waɗde rectifié, o waɗa des changements ɗi ngannduɗaa hoore ma, ɗi noon changement wonata repère makko e prochain match. Maanaam, contre Norvège. Là, je veux comprendre que ni, maanaam, le jeune Mamadou Sarr. Le jeune Mamadou Sarr, en plein Coupe d'Afrique des Nations. Nde ɓurno muusde, nde ɓurno huleede nde, o addi comme jeune Mamadou Sarr. De jeune Mamadou Sarr nde, o waɗi des preuves. Donc pourquoi pas waɗde nde o waɗi sentir que ça ne va pas avec Kalidou Koulibaly, avec baisse de forme mo Kalidou Koulibaly woni o, pourquoi pas, donc pourquoi waɗde o waɗani changé o ɗum. Waɗde ɗo la responsabilité, elle est partagée, et entièrement même engagé ko le coach. So joom waɗi ko moƴƴi en kalat, mais so waɗi ko fewani en kalat. Problème o ko entraîneur. Ko kañum jogii choix, kañum jogii dernier mot. Est-ce que onon jooni on mbaɗat reprocher le coach comme no mbaɗirno reprocher Aliou Cissé wonde que le coach omo tiiɗi hoore? Non, wona question tiiɗde hoore. Il s'est trompé sur ses choix. Tiiɗde hoore. Wiide ko mbaɗmi ko njiɗmi waɗde ko. Mais attends, tous les Sénégalais ont parlé de Mamadou Sarr. Yimɓe kaali mbi e wonde oɗo, gila avant kene fuɗɗo. Ɓe mbi oɗo wonani en forme, Kalidou wonani en forme. Kalidou ala, Kalidou wonani en forme, mais Mamadou Sarr aussi wonani en forme, parce que Mamadou Sarr waɗani compétir, gila hooti Chelsea ha joni kam yo waɗ compétir. Soit même so tawi hankadi kanko, hoolare makko hoɗi tan e Kalidou yo waɗ Kalidou. Mais comme ko Kalidou arti, Kalidou jogii expérience, peut-être ɗum tawi mbiyam peut-être il s'est trompé sur ses choix. Ayi, mais nde o yi ça ne va pas, nde o yi ça ne va pas, o essaye yahani, o essaye yahani, en gatti deuxième mi-temps, en premier mi-temps, en mbaɗama mené 1-0 contre Norvège, o yi waɗi, Kalidou waɗi erreur, on fotno wallude Kalidou, o waɗa retiré Kalidou, o nanna un défenseur. Holɗin explication jogiɗa, comme par exemple vis-à-vis les deux matchs, match contre France, match contre Norvège? Façon no bituji markirani, est-ce que ko équipe o woppito walla ko holko woni problème? An équipe e Sénégal en jogino caɗeele. Mbaɗaɓe mené pour ɓe mbaɗa remonté walla ɓe mbaɗa redde score, ko problème wonno. Équipe o yeehi ha dañi une mentalité, hay sa fiɓe 2-0, mbawɗa fiɗe fof ɓe guitta. Ɓe mbaɗat feere haɓe guitta. La défense o erreur, problème défense o, manam solidité défensive e sérénité défensive mo défense o fonno jogaade. Ha waɗa géré, ɓos équipe o waɗi réduire, a fiyama 2-0, a waɗi réduire gotel, woni heddima 2-1, woni 2-1, heddima gotel. Défense o ne fonno waɗde e preuve de retenir, wawa kam gardude kam. Mais sa ƴeewi à chaque fois contre la France, en mbaɗi encaissé 2-0, en guitti gotel, heddi gotel. En même temps, ɗo mbaɗɗen, jogiɗen espoir ken ittoyoɓe gotel ngel, ɓe marki deuxième but. Mais alors, nos attaquants là aussi, kañumen markata? Mais attaque kay hannde, on n'a rien à reprocher à l'attaque. Holko jogiɗen? Pourquoi on n'a rien? Non, holko mbaɗten reproché attaque? Mbaɗten reproché attaque o ko inefficacité, maanaam inefficacité, ɓe mbaɗani efficace. Inefficacité. Voilà, inefficacité e mboɗum attaque o. Ko ɗum woni ko mbaɗten reproché. Non, mais attends, non, mais sa ƴeewi, so tawi la défense tenait bon sur les trois matchs là, hein, hannde ko famɗi famɗi fof kam, Sénégal ene yaara trois buts. Eh, mais attends, trois buts, d'accord, trois buts, min, je vois. C'est-à-dire, min, woni ɗum ɗam, woni comme par exemple, nos attaques là, inefficacité kam, ɗum kam no woodi. Parce que, sa ƴeewi comme par exemple, en premier mi-temps, en cikkata tan ko ɗo, en ngummata ko ɗo en markani. Eh, mais ko ɗum tawi mbimi noon, inefficacité attaque o foti ko ƴeewteede. Pourquoi tout le temps entraîneur o omo faw Boy Mbaye caggal, omo acca ɗum, omo wasa ɗum démarré? Ibrahima Mbaye. Bon, ay kadi so tawi kadi Ibrahima Mbaye waɗama démarré titulaire kadi, so yiyama kadi wi hol yimɓe mbiya kadi pourquoi? Ala, non, Ibrahima Mbaye kam, il donne des preuves. Kanko Ibrahima Mbaye cukalel omo tiiɗi te kala ɗo yetti o, min, ayi, soko min, ayi, soko min woni Pape Thiaw. Soko min woni Pape Thiaw, mbaɗa waɗa utiliser Ibrahima Mbaye en tant que joker. Kala nde o naati, on waɗa ses preuves. Mi etoto waɗde maintien. D'abord, hami yiya goɗɗum ko ngannduɗaa hoore ma, comme no oɗo match garooɗo ɗo woni, mboɗo sohli goɗɗum ko ɓuri ko mbaɗannoomi ko. Mi ɗumɗinom. Est-ce que aɗa faadi oɗo match garoowo o fawto la même équipe? Non, non, o match garoowo kay o fawta la même équipe, El Hadj. Ala, mais la même équipe wawata artude. Non, la même équipe wawata artude. Mi annda. Le match garoowo, la même équipe wawata artude. Ah, pourquoi? Parce que déjà, le colonne vertébrale, sa wi, sa Kalidou Koulibaly, sûrement, certainement, o artata. Match garoowo, je suis sûr et certain, Kalidou Koulibaly o fawata ɗum janngo. Aussi, omo ngannduɗaa kañum Edouard Mendy artata. Edu kam arta. Edouard Mendy artata. Attaque aussi, au niveau de l'attaque aussi, il y aura des, maanaam, il y aura des changements. Maanaam, ma waɗ modification e attaque o. Sa ƴeewi, peut-être, mboɗo waawi wiide peut-être, omo ngannduɗaa kañum woni Nicolas Jackson, watta démarré e match garoowo o. A jogii njorton ɗon quoi. Hein? A jogii njorton ɗon. Mo jogii heen yaqin, o watta démarré o match garoowo o. Ok, comme par exemple, y a-t-il une possibilité pour équipe men waɗa qualifié? Hannde kam en perti deux matchs. Possibilité pour mbaɗen qualifié. Ko d'abord waɗi dépendre koye meɗen. Hono waɗi match meɗen contre Irak. Match men contre Irak. Irak, eyi. Ƴeewe, jouer match o ko match final. Ayi, ko survie woni ɗon. Maanaam fiide haa wula. Piyen haa heewa, joɗɗen paden. Comme par exemple, combien? À partir de hannde. À partir de hannde kikiiɗe. À partir de hannde jamma, fof leerat. Combien de buts, comme par exemple? Combien de buts Sénégal a besoin? Sénégal a besoin minimum trois buts. Trois buts. Eyi. Après, so Sénégal marqué trois buts, waɗi soigné goal average muɗum. Hein? Waɗi soigné goal average muɗum. Marqué trois buts. Itti les trois buts encaissés là. Hankadin, ɗon kam ma dañ goal average moins 0. Ok. Goal average ma moins 0, peut-être sur les huit meilleurs troisième pour ɗi waɗeede repêché ɗi. Aɗa waawi dañde chance jeeɗa heen. Kono kam ko ɓuri ɗum ninde kam, yo Sénégal kam marque haa heewa, so ne waawi marque 5, 6, 7, 8 haa 9. Ɗum kam so tawi waawi wonde, non, pourquoi pas, c'est possible. En piiɗo Kenya haa heewi, donc c'est possible. Eɗen jogii une attaque de feu. Mais est-ce que c'est que nous, on a la possibilité de battre Iran comme ça là? Iran. Irak. Irak plutôt. Ani Irak ina ndira balane, hélas. Non, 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 non. Hannde, il y a une petite équipe. Non, non. Hannde, il y a une petite équipe. Une petite équipe alaa, kono Irak, sa jogii Irak, min koye kulnomi ko France. Min Norvège, mbiyannomi ko sa jogii ɗum, min mi haali ɗum ɗo, kulmi ko France et Norvège. Mais Irak kay mi hulaani ɗum. So tawi kay en njahat Coupe du Monde, en mbaawa gagner, en mbaawa gagner Irak, en mbaawa sauver l'honneur, en mbaawa sauver honneur sur Irak. Wadde kay, hélas, mooy loolu, ɗum kay jaraani. Alors, sen ngari prestation des équipes africaines. Eyi, anndi, prestation équipe aji africaine. Hikka, huunde ɓeydiima. Kono kam en njii ɗamamu ene jogaa. Maroc, bien sûr, ko jooni kam natti welde hakkunde meɗen e Maroc. Mais sportivement, so tawi eɗen kaala, so tawi eɗen kaala sportivement, Maroc, aɓe njogii une très belle équipe. Aɓe njogii une très belle équipe. Une équipe mo ngannduɗaa match maɓɓe batndi oɗo ko 4 buts, hein. Voilà, hanki ɓe mbaɗi kadi ko remonté. Après d'avoir été mené, ɓe mbaɗi remonté. Ay, 2 buts partout. Après, ɓe battidi fiiti 4. Ɗum vraiment, en mbaɗa félicité équipe marocaine. Aɓe njogii darnde fayidinde, woto njejjiten kadi Maroc ko dernier demi-finaliste Coupe du Monde ɓennuɗo o. Donc noon wadde, ko huunde wonde fayida ɓe ngoni e waɗde, ɓe ngoni e waɗde répété tan ko ɓe mbaɗatno. Geɗel gongel ko Ghana. Ghana aussi, en njii problème joginoo pour la qualification de la CAN, mais en njii on ɗon parcours baɗɗo fayida mo ngannduɗaa ɓe mbaɗi ɗum e parcours woni éliminatoire Coupe du Monde o, haa ɓe mbaɗi qualifié Coupe du Monde, te ɓe njii Coupe du Monde kadi haa ɓe mbaɗa toon geɗe baɗɗe fayida. Kamɓe aussi eɗen njogii maɓɓe yaakaar. Kadi, ɓe ɓe ngannduɗaa kañum woni Égypte, Mohamed Salah. Eɗen njogii e muɗum yaakaar aussi. Égypte aussi ma waɗ huunde. Kañum aussi e match muɗum garoowo o, ma waɗ qualifié e 16e de finale. Ko heddi ko, ko ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni Tunisie, quand même, mbawata waɗde ɗum compté. Algérie, e hay Algérie mbo jogii mum yaakaar. Hedoro donc noon, min so mi faami, comme par exemple, prestation ji équipe africaine uji ɗiɗo, ene foti waawde yahde kam au moins, au moins, au moins enen mbaawi dañde une équipe en demi-finale ou en finale. Mais Maroc kay mo holliri. Maroc kam holliri darnde muɗum nde ɗo. Arde waɗde, sohli tan coupe. Arde waɗdude Brésil match nul. Hein? Mbaɗa Brésil match nul. Ngayna ko foti no ɗum ɗo, mbaɗa maintenir le cap. So hannde a waɗa rivaliser e Brésil. A jogii ɗum, a jogii, no wiyeteno kadi, goal average ma ene moƴƴi. Attaque ma ene moƴƴi. Donc kay vraiment kamɓe kam on peut espérer quoi. Mbaɗ rivaliser e Brésil kam. Gooto e, walla mbiyen favori Coupe du Monde o, enen mbaawi wiide kañum ene waawi soyneede finale quoi. Bien sûr. E équipe nationale Sénégal, so tawi Allah yaltini en ɗo? Kala Sénégal yalti ɗo, Ko weeɓaani ko noon. Kala nde ɓe njalti ɗo noon, ko final ɓe payi. Coupe on wayata. Eyyi, mboɗo fadi VAR noon. Kono kala nde Sénégal yalti ɗo, Aissata taƴ, taƴ, taƴ mofta, mboɗo fadi VAR. Mais au minimum walla au maximum, combien de buts poɗɗen markude contre Iran? Enen. Ko famɗi, famɗi si ka jawɗo Iran kam, min kam. Min kam mi yawaani Irak, mais so tawi logique football haali, ko famɗi, famɗi, famɗi fof kam. Quatre kam, quatre buts kam marque kam, mbaɗa soigné goal average ma, hay sinno ko plus un daña. Kadi mbaɗen éviter aussi des cartons. Il faut marquer, il faut éviter des cartons. Parce que les cartons wonnoon éliminé en 2018. Ok. Donc noon marquen, keɗoɗen fair play, mbaɗen éviter des cartons. Sen mbaɗi ɗum, inchallah, en njaltat heen. Alors, Djiby, mbi sikki ko dokkano ɗum koye hojomaaji gasi haa laaɓi cer. Holko mbaynirtoɗaa? Ko yettude ma, El Hadj Abbas Sarr, Merci. e invitation o. Désormais hankadi Boole Sport ko an jeeyi, an on. Eyyi. Yettude ma no feewi. Yettude kadi ɓeen ɓe ngannduɗaa kañum en wattuɓe hakkillaaji mum e Pin TV, ndaarooɓe jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe. El Hadj, won commentaire gooto ne waɗi kam remarqué e Pin TV, ñanden Mohamed Ndim haali ɗum. Woni Amadou Wat. Mi anndaa Amadou Wat o ko holton e gure meɗen o jeyaa e Fouta. Ko gonɗo toon dolaaji France, kono kam, France o woni. France, ok. Eyyi, kono kam ñande fof, n'importe quelle émission, kala ko waawi naatde, Amadou Wat naatat waɗa commenté. Et aussi, il y a certaines, Diawo, on aussi, e gooto aussi ne wiyee Abdourahmane, bon, mi motti yettoode nde. Ɓeen kam, toujours, haɓen e commentaire uji ɗi, en njettii ɓe, en njaarniima ɓe no feewi, no feewi, no feewi. Kono noon kadi en njettii hono musidɗo meɗen Ayuba Talla, mo ngannduɗaa kañum e ko dewindiiɗo no feewi Pin TV, Mamadou Alpha Ndiath, gorko mo Madina Ndiath ɓe, gonɗo toon to Dowlaaji Dentuɗi Amérique. En calminii aussi mon président à moi, Ibrahima Alassane Diallo, ngannduɗaa kañum woni président mouvement yo département de Kanel yaaru yeeso. En calminii mo, en njuuriima mo. Ɗon de passage calminen grand meɗen mo ngannduɗaa waɗi en encadré no feewi, Mamadou Sada Diallo, Mamadou Sada Diop. Kanko aussi omo jeyaa e waɗɓe en encadré no feewi. En calminii mo, en njuuriima mo, en calminii denndaangal ndaarooɓe Pin TV kala e mbaadi kuftidinndi. En njettii kadi notre réalisatrice, Sohna Dieynaba, e Sohna Aissata. Kadi en njettii kadi Sohna Dieynaba. Sohna Dieynaba, oui, kañum ceyniɗaa ɗo ɗum. Voilà, voilà. Ok. Jaaraama. Sohna Dieynaba Sow, donc en calminii mo, mbeɗa anndi kanko ne ɓooyataa ma ɓe naattan émission maɓɓe. Mais ko weltaare quand même. Ko weltaare mawnde aussi e wallondirde ma, surtout Boole Sport. Enen njogii njort vraiment, les sportifs ma ɓeydo waɗde vraiment suivre ɗum ɗo no haanirta ni en. Enen nduwanooɓe kamɓe kala, enen mbiyaɓe kamɓe kala aussi, bisimilla maɓɓe, surtout e Boole Sport. Mais yo ɓe ngar ɓe mbaɗa sponsorise Boole Sport. Maɓe ngar. Mais également aussi, il y a aussi d'autres activités ngannduɗaa sportif nen kewe nder département ji ɗi, nawetanuuji ɗi. Hannde ɗo jooni, comme par exemple, sa yeehi, comme par exemple, toon to Tulde Dimat, ma taw no waɗi tournoi biyeteeɗo tournoi de la solidarité. Tournoi mawɗo, tabarakalla machallah. Ɓe, kamɓe, ko ɓuri ko welde tournoi o, ɓe mbaddi heen kadi ko social. Parce que a yii chaque équipe baɗɗo participer, wuro ma mo njeyaɗaa o, a yahat toon, pittiya hôpital, non, dispensaire tawi nan ɗon, pitta genaale tawi nan toon. Sa waɗan ɗum, tu seras sanctionné. Hélas, jaafoɗaa seeɗa tan, fittude hôpital uji en, fittude genaale en, fittude mboji en, waɗde reboisement ɓuri heewde toɓɓe. Min mbo waɗa insister équipe aji ɗi, yo nguleeki nan tampini yimɓe, e natti toɓeede, e natti ɗumninde, e jawdi men natti dañde ko ñaami. Yo yimɓe, ASC ji yo mbaɗ insister e waɗde des reboisements. Alors, ASC fof so waɗi reboisé, hay sinno ko 50 lekki, ko boni boni ko, hay sinno 25 ɗi kam ma wuro. Alors, donc nous attendons à tous les présidents des zones. Yo ɓe tinno oɗo initiative, ɓe mbaɗa ɗum. Comme ça, Piindi ene jarani ɗumen, so ɓe mbaɗi ɗum, enen déplace ɗen, njehen toon, mbaɗen couvrir. Ƴetten leɗɗe ɗe, mbaɗen ɗe parrainé, lekki fof hokke neɗɗo. Bien sûr que oui. Innere carré, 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 carré. Voilà, donc bonne initiative. Djiby, a jaaraama. A jaaraama. Noon, inchallah, yewtere meɗen Bool Sport gasi. Mbeɗa, eɗen ndokkindira aadi, inchallah, très prochainement, so Allah Laamɗo jaɓi.